tawa neɗɗo suusade ɓe wawa okkiɓe jawdi jawdi hattamaji balle la no hoddude balle la noddiɗo ceerno jabbo kaw makko giɗo jangi bambaɗo ko garmi yettude siɗaɓe ko inni pari yahi fas gaɗa kontino ko kanko ceerno jabbo tawi omo yano sénégal watiɓe mbimo jangi bambaɗe waɗi ɗo e hiɗe tan guite makko ɗe camri gomɗi pullo ko mbawɗo wadde ɗum on gardi on kay ko kayi jeeyi bambaɗo on tan bambaɗo lorta ko on jii salat fulleɓe jolfuɓe seɓɓe fuuta sorankoɓe leƴƴi ɗi fof ñalawma ñalluɗo hannde ko haɗa leñol yimɓe ngoni so yimɓe hewɓe namtinaki somin kaalingol konngol ɓe cikka ko hoccogol ɓamde lappo mo heewi wona ɗum woni haɗa leñol a yan lami balle ko tubako woni sofere makko on wiyete jotti somo yortima e wallam makko tan gasi mi wi on kata sofere ko sofere gongowo he wallam mum sa asi tan heeɓi bamde fayɗo fowru haali konngol gotol fowru wi cuuɗi ɗi fof ɗi fotani ɗum kono suudu garanke ɓurani so heɓan toon nguru kecco heɓan nguru jorɗo tan lamin bande anan ko hoɗum walde ko lamin bande balle la noddiɗo alaji mama jamaran ɗiɗo fof ɓoggi heɓete ko e barke heɓete ko e teddungal lamin balɗe ndeli kamɓe nder aduna wona fula du tan sabu kaset ala mo andi ɗo kasetti ha tahi aduna no jooɗi ɗum fof someɗo waɗa bandaji am mi rokkira numéro téléphone ji am min jangi bambaɗo e nder wonɓe cuusoɓe kam nodduduɓe ɓen dokkanmi téléphone o wona ñagueteɓe doga ɓeɗe woodi jiiɗo minen tan wiya hehe waji yimɓeɗi gaari ɓe duwamen rokkude gaari numéro téléphone jangi bambaɗo Koli Coumba woni Kolda Koli Coumba kilo e liba jeenayi laabi ɗiɗi gara jeegom goto fawa hen gotel ɗiɗi o rewaɗo gotel gara jeetati sakkito seeɗo o woni numéro téléphone jangi bambaɗo Kolda soɗon ɓenni numéro téléphone ɗam Portugal caggal indicatif o jeenayi jeegom gara hen nayi mbaɗa joyi mbaɗa gotel fawa ɗon jeeɗiɗi gara tati fawa ɗon kadi jeeɗiɗi sakkito joyi numéro téléphone jangi bambaɗo Dakar télémobile ko jeegom nayi jeegom woni jeegom e ɗiɗi heno ko nayi o lomboto e jeegom e ɗiɗi woni jeegom nayi jeegom jeenayi laabi ɗiɗi gara he ɗiɗi sakkito nayi ballillah hoddu ko haali ko wona fenande hoddu mi hoɗantamo ala hoɗande kala kala ñamde tawɗa hoddude hoɗe e nokku ko haqiqa mi haqiqa hoɗe ɗon tubakoɓe fo ɗi ligganol amin o pilmor minen joni joni o ko tubako minen jooɗi ɗo e leydi Suisse ɓe jotto e
mbima jikke ɓuri jawdi jikke ɓurani jawdi sabu sehlagal wasɓe ɗiɗo wattinta balɗe tan ñande tati wiyata on ceerɗi ala hirande hatta jamma ara gol ɓoggol min guddi miɗo jogii téléphone am France miɗo jogii téléphone jam Espagne ko noon to jaandu fof miɗo jogii téléphone jam Allemagne ko noon Belgique ko noon ɗiɗo fof nokkuji mi yehii so bambaɗo woyi ƴettude sac mum ngabbude escale aji avion a accata kala ko bambaɗo heɓatno jiɗede wawata so leñol ma yiɗima tan a heɓi ko ɓuri a yi hande so a yi baba maɗe netti yiide hande heɗna ɗum woni jingane ko ɓooyi fof jolfo hande a yeyta ɗum kadi ɗum ɗum jabta fula ɗum teddoni en jikkodiren nanggodiren ha hande eɗen keddora jonano ara he meɗen hande subaka mo anda hono koddirɗen mi watti nande ko hawni mi heɓna mi jiiɗa ñaagoyade pulla gorko e nder leydi Europe pullo wiyama min miɗo yinnotaa koto meɗen ñaagiɗami to Afrique a hawri e bonɗo kala ko pulla gorko ronki waɗande bambaɗo e nder leydi Europe jolaka mi meeɗi ñaagade pullam goto wi kam kanko fof koɗo mbimi janggi bambaɗo ko mayde anda koɗo siko koddo war ngilɗa walla mali mayde anda ɗum e pulla gorko goɗɗo wi kam aɗa andi so jibinami mbi mboɗo aduna ɗo jibinɗa o yergi jeldu o wi ɗum haali ko fuɗɗi mumen mbimo an gañi haala o mbiɗa andi ɗo jibinaɗa ɗum koɗo aduna ɗo naalaka so neɗɗo yiɗima keddinima o hewata peloje ma aɗa jogii giɗo ɗo kalɗon fof ko peloje wona ni ponnoɗa wadde wona ni ponnoɗa yiide giɗɗo mbaɗɗi heddi hay dewgal Allah dande en dewgal demarde wakkilo mi mate debbo wakkilo mi mate ɗum ko kata kaalisi e mayde yamde sabu suka gorko kala mbalduɗe e dewgal mettuɗo yarti kallugol ɗon kelta oto tikkere mum nde ɓuri tikkere mbaɗode sikka hay sofaraɓe ɗi tawaɓaɗe min jiyani nan ɓogolla min balɗe amin ba kaseji puɗɗima min filmanni filmiji ɓuri kaseji sappo oɗon woni premiére mo hitande guluji ɗiɗi e goo o ndu lewndu joɗɗen joni lewru tubako ko décembre ƴiide janngude watta goo filmi o filmama ñande Allah mbaɗimitore novembre maayi ko hande hoyto